Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. أيها المستمعون والمستمعات لإذاعة طريق السلام أو سبيل السلام، أحييكم في هذه الأمسية المباركة تحية طيبة مباركة من عند الله سبحانه وتعالى. أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɓaawo en yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seni laaɓi hannde e yetteede, taguɗo en waɗi e ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, moƴƴi e meɗen, waɗi en julɓe, e ɓeydi moƴƴere makko nden e meɗen, neli e meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo teddude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow, ɓuraaɗo yiɗeede ka Allah e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. E toroɗen Allah yo Allahu juulu e o nelaaɗo makko, yo o juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, warti batteeji maɓɓe ɗin ka diina, rewi Allah no ɓe rewirno Allah non. En torike Allah, Allah hara ko e ɓen tawaɗen. Allahumma amin. Haray miɗo weltanoo denndaangal wonɓe ka radio Kisal ɗo, wonɓe e gollude e o radio ɗo, e wonɓe e wallitaade, e wonɓe e dannditaade. Ko noon kadi miɗo weltanoo denndaangal wonɓe e heɗaade radio on ɗo, e wonɓe e tokkindirde maakuuji ɗin hakkunde wonɓe e maakude ɓen e hakkunde wonaaɓe e maakaneede ɓen. Yo jarni ɓe fof, miɗo jarni ɓe, weltanii ɓe, du'anii ɓe, mi tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa ɗum ɗo ka peesirɗe meɗen moƴƴuɗe en fof. Yo Allah lonngi karamokooɓe wonɓe yewtude ɓen, konnguɗi o yiɗi o yarli, hara ko wondude e goonga, wonjaade kadi sabu makko kanko tun. Yo Allah wartuku kadi wonɓe e heɗaade ɓen, faamugol ko wona yewteede kon, jaɓa ɗum, huutora ɗum kadi. Haray no woodi ko mi faala ardinde ɗo seeɗa, si jonniten micro o musidɓe heɗitiiɓe ɓen, ɓe lanndoo beru ko annduɗen kon ɗuuɗaa, jaabuɗen ko en anndaa kon kadi, hiɗen anndi wiigol en anndaa. Haray neeɓiji lanndagol ngol no anndaa neɗɗo on, fayda o waawataa janngande hoore makko haa o faama ko yowondiri e diina kon fow. O waawataa ɗum, ɓe goɗɗi goo o lanndoo. O waɗi, so o wi'i ko tuma o janngani hoore makko haa o hewti e mas'alaaji ɗin fow, goɗɗi goo, nde mo hewtoya ɗi, hara e ngurndan makko ɗan woɗɗike. Hara falje ɗen ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi Allah yamiri en ka deftere makko ɗo, wonde yo lanndo yimɓe joomiraaɓe gannde ɓen, si tawii arii e mas'ala mo en anndaa, o wi'i, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Haray ganndal ngal ko heɓorta ko imma helta koppi, annaa deftere, ɓattoɗaa karamokoojo on, o janngine, maa ɗum lanndoɗaa mo. Mas'ala jilɓanɗo ma on, o jaabo ma, maanditoɗaa moƴƴi no o jaabori non, faamaa, etoɗaa kadi gollitiraa. Lanndotooɓe ɓen, yo ɓe anndu lanndagol ka diina ko diina. Lanndagol mas'ala fii yaa faamu diina maa kan, ngol lanndagol ɗon e hoore mum ko diina. Ko ɗum waɗi, on ɗum no foti taw e laɓɓinde anniye makko on, o anniyoo wonde ko woni e lanndanaade oo ɗoo mas'ala, lanndoo ɗum oo karamokoojo ɗoo, ko fii yo falto ko o anndaano kon, denndaangal e ñaawoore ko karamokoojo on yeewti kon, si tawii no woni dalil no selli, on tigi jaɓay o huutora, hay si tawii wonkii makko kin waalanaaki ɗum. Hay si intérêt ji makko ko bonay e muuɗum, hara ko ɗum o fiɓi ka wonkii makko, wonaa yo moƴƴinan hoore makko fayda jaabawol ngol, tawa himo faalaa tuggude honndu e ko o karamokoojo on jaabotoo kon. Ko ɗum waɗi yimɓe heewuɓe no jindina masalaaji hakkunde karamokooɓe ɓen, ko ɓe faalaa, ko yo karamokooɓe ɓen daginan ɓe huunde nde ɓe faalaa nden, hay si tawii nden huunde dagaaki. Ɓe lanndoo karamokoojo ɗo, so o inni, "E, ɗum ɗon sellataa dey." O nunndira ɗum ndin. O feƴƴa kadi to naninde karamokoojo goo, on kadi o lanndoo mo. On kadi si inni dagataako, o wi'a, "Mhm." O feƴƴa kadi o lanndoo goɗɗo. Ko noon o woni e ƴaaɓondirde karamokooɓe ɓen haa ñannde goo, o gasa o hawrondira e karamokoojo yettotooɗo. O wi'a, "Aa, moodi ɓaati alaa e ɗum. Diina kan wonaa nde makko satteende woni e muuɗum. Ɗum na ella. Haray no waawi gertoyeede noon." O wi'a, "Eyo, ko ɓee ɗoo noon jogii ganndal. Anndi ɓee ɗoo ko jannguɓe, ɓee ko Makka janngi." Yo luttuɓe fof, ɓay naa ko weli mo ko ɓe wowli, hay si ko ɗum woni goonga, ɓen noon kam ɓe maraa ganndal. Woɓɓe goo, ko nii woni e lanndorde. Woɓɓe goo ko woni e lanndorde ko faamaano no faalaa faamude. Si ɓe faamii tun, ɓe etoo ɓe gollitira. Woɓɓe goo ko lanndorta ko anndugol mi ƴettiri luggeendi ganndal oo karamokoojo, maa ittugol no wowlorano, maa wi'en ittugol toowugol alluwal makko ngal. Mi nani ɓe karamokooɓe, ɓe jogii ganndal, kono min mi ndaara, mi annday, est-ce que ɗum ko goonga? Kaari, est-ce que kaari ɓuraade? Ndaara masalaaji jilɓuɗi, ko wiyetee ko jiɓi liɓi, lanndoo on tigi ɗum. Tawa naa fii yo faamu fes, ɗum ɗoo, ɗum ɗon ko ella. Woɓɓe goo hara no anndi masala on, lanndoo masala on fii woɓɓe goo, ɓay woɓɓe anndaa kadi no lanndoo. Lanndanoo ɓen ɗon, fii yo masala on yo jaabe, yimɓe goo heɓa nafoore e muuɗum, ɓee ɗoo kadi ko anniye moƴƴo ɓe jogii, hara hiɓe jogii baraaji, e kala nanoyɗo on ɗon masala gollitiri mo, baraaji ɗin haray kanko lanndaninooɗo ɓe on, haray himo jogii baraaji ɗin. Ɗum ɗoo woni ko mi faalaa wattude e sookeeje wonɓe e lanndaade ɓen, yo ɓe to hara ko ɓe lanndotoo kon, ko ko jilɓani ɓe kon, tawa si ñaawoore nden kadi ɓannginaama wondude e dalil muuɗum, tawi yonii ɓe, ɓe hoolike, hara kadi ko yo ɓe gollitir. Sabu na si naa ɗum haray hujja yanti e hoore maɓɓe. No gasa ko ɓe wonnoo e waɗde law fewndo ko ɓe anndaa kon, ɗum ɗon haray yaafagol ɗum ɗon mettaaki. Kono ɓaawo ɓe anndi, si ɓe salike ɗon sabu intérêtji maa goɗɗum goo haray, no gasa haray ko ɗon nanngal ngal ɓurta sattude. Amma lanndeteeɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, e menen wi'eteeɓe ko men karamokooɓe, eɗen foti e hulde Alla e lannde ko men wona e lanndeede kon, on tigi jaaboo beru ko anndi kon. Wi'ugol anndaa ko anndaa kon, ɗum wonaa ella. So a wi'i a anndaa ko a anndaa kon tun, Alla anndinoyte jooni. Kono so a haɓɓitike piiji ɗin fow, an a wi'ay hiɗa anndi. Fii wota wi'e, haa kaari en lanndano ñannde goo masala, masala no lugaa foti ɓe wi'ude anndaa. En anndi Imam Malik, e woɓɓe jamaa imminii goɗɗo Irak to, o yaari fayda lewru fof, to hewti Madina. Tawi ɓe jogii ko yaata lannde 48. Ɓe wi'i, "Yahu haa tawanaa men Imam Malik, ɓay fewndo ɗoo, ka hoore leydi ɗoo men anndaa ɗoo waawuɗo jaabaade lannde ɗen hara no selli hewtii mo. Ka ganndal e ka rentaare e ka kulol Alla." O immi o ari o tawi Imam Malik. O wi'i, "Jamaa moolanaaɗo no ɓaawo an, ko ɓen imminimmi, yo mi ar mi lanndo ma ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo." O heɓiti lannde ɗen fow. Imam Malik jaabii lannde 16 e nder lannde 48. O wi'i luttuɗe, o wi'i, "Mi anndaa ɗee luttuɗe dey. Min ko mi anndi ñaawoore mum ko ɗee ɗoo 16." O wi'i, "E, si mi hooti mi wowla honɗum? So mi iwi ton no woɗɗi, imminɓe lan ɓen no ɗuuɗi. Mi yaha mi inna imam o wi'i anndaa, o wi'i yahu wi'a Maliki wi'i anndaa. Yahu yeetoɗaa ɓe ɗum nani. Ko ɓe ɗuuɗi wo." Ɗum ɗoo no foti karamokooɓe ɓen, Woto on tigi aggu koyngal e hoore koyngal, inna wa kala masala arɗo ɗo, so Allah jaɓi, ara faala ɗo e lanndo ko faala ko. Yimɓe rentinooɓe ɓen, wonɓe sahaaba ɓen haa e taabiina en, si ɓe lanndanooma, mo bee feƴƴinayno lanndal ngal e oya, inna, "A, ko lanndiɗaa mi ɗo, ko yahu lanndoɗaa kaari, kaari no ɓuri mi anndude ɗum." So yahi o lanndoke on ɗon kadi, on ɗon inna, "Yahu ka karamoko kaari lanndoɗaa mo, on no ɓuri mi anndude." Yahay haa tourna haa ɓe artiroya mo ka o iwnoo ɗon. Ko ɗum waɗi, gooto e taabiina en, kañum ko wiyetee Abu Abdurrahman As-Sulami, o wi'i e taabiina en, o inni, "Onon nii ɗon foygintinna ɗo piiji, so on lanndaama tun jaaboɗon non, baasi alaa, baasi alaa." O wi'i, "Hara ɗin mas'alaaji, hara ko Umar lanndanoo ɗin mas'alaaji, o mooɓindirano yimɓe Badri, tawanooɓe Badri ɓen fow wuuruɓe ɓen tawa, o diisinoo ɓe, o lanndoo ɓe ko honno woni feere maɓɓe e ɗum ɗo, si o wowla. Tawa enen ɗo e ɗum wowla, o wi'i, enen ɗo e ɗum wowla, tawa goɗɗo en ni, no harmi, maa no dagi, maa no waɗɗi, maa no wattini." Tawa si ko Umar, o mooɓindirayno sahaabaaɓe tawanooɓe Badri ɓen fow, o weeɓita masala on yeeso maɓɓe tawa, o annda mo bee ko honɗum, honno faamiri masala on, kanko si o waɗa fatwa e muuɗum. Ɗum ɗo ko fewndo taabiina en ɗo wowla. Amma enen fewndo ɗo haray no hulɓini, en tori Allah, yo Allah longin karamokooɓe ɓen konnguɗi selluɗi, wonduɗi e dalil. O artika ɓe kadi ko wiyetee ko rentaare e hulgol Allah e maapagol wonde ko woni e wowlude ko on tigi lannditoyte ɗum. Si a faljii, a faljinii yimɓe ɓen e hoore fayda pemmbete, anngal ndaarugol moƴƴi, anngal yurnagol, haɓɓitagol tun kañum, kala ko lanndaa, on tigi jaaboto. O faljinii yimɓe ɓen, yo anndu no haray bakkaatu ko ɓen ɗon falji kon fow, ko e hoore makko kanko, ko ɗum woni ko ɗon, ko ɗum woni ko e hoore makko ɗum yuppoytee. E haray ko ɗum ɗo mi faalno ardinde yeeso yewtere men nden. Haray ella alaa yeeso ɗo ka jonniten micro o musiɓɓe julɓe heɗitiiɓe ɓen. Si tawii haray no woodi piiji jilɓanɗi ɓe ka diina beru ko annduɗen kon, e weeɓitanen ɓe, inchallah, en tori Allah yo Allahu longin e wonɓe wowlude on konnguɗi o wi'i o yarlii ɗin, hara kadi ko wowliri ko sabu makko kanko Allah. Wonɓe heɗaade ɓen kadi, yo Allah artiku ɓe faamugol ko wona yewteede kon, artika en fof gollitirgol, waɗa en fof yimɓe malaaɓe. Haray micro on jooni yettaama e sokeje mooɗon, onon wonɓe ka yiilirde ton, on waawi hewtinde lanndi, won faalaaɓe lanndaade ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni lan udditande adii, kono micro on ay udditaade seeɗa. Nanaaki moƴƴi, nanaaki moƴƴi. Inni micro mon on ay no nootitaade seeɗa gaa. Hara no waɗde bruit seeɗa. No nootitaade ne? Naam, no nootitaade seeɗa. Fewndo no wayi no laaɓi fewndo ɗo? Ni ni, no laaɓi. Ok, awa. Gasi Allah, alaa jooni waɗen wano ɗo. Ari ko micro men waɗi ka juulirde, ko ɗum waɗi. Ah, ok. Awa, gasi jooni lan udditande adiiɓe lanndaade ɓen ɗo, kono ɗo mi udditan ɓe ɗo, haray lan faala jamaa on. Haray kala yo lanndo lanndal gootal taho, si tawii hara leerol lannaali, hara woti no waawi artoyde ɓaawo ɗon, hara kadi na juutingol yewtere nden fof, si en hiwrike docteur, lanndoɗen lanndal ngal, ɓay kala inniiɗo hiwroto ɓe lanndoo, so tana alaa toon anndi. Ko ɗo wonde waalde haray hannde, haray en du'anto ɓe, en ɓe hewtay ɓe, inchallah. Hara ɗo ɓe udditande adii ɓen ɗo, inchallah. Assalamu aleykum, ɓe maaketeeɓe Neene Isatu Jallo. Assalamu aleykum. Ɓeɗo noon no mari problème ka email maɓɓe chaque fois. Neene Isatu, assalamu aleykum. Naam, haray ɓee ɗo jooni mi udditan woɓɓe hikkiiɓe ɗo. Assalamu aleykum. Ɓee ɓe numéro mum sakkitori 1765. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Na alaa toon? Jam tun, awa, docteur en no jenti ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Miɗo lanndi ɗo ɗen wona si tawi woni debbo, hara farilla no farlii mo. mo duwa lootagol farilla on, o habbike no haa ka, ano, lootagol lonngal ngal, o habbike no haa ka subaka, mo anniyo ɗon mo immaade o looto lonngal ngal, o juula, o yaha non lootagol lonngal ngal, tawa fiilayee kadi heɓii mo ɗon ne. Jooni non haray ɗon ko yo o, haray ko yo looto lonngal ngal fii na? Mi faami, mi faami jooni, hakke jaabawol ngol. Tawi woni sonnaajo, tawi janaaba no waɗɗii mo jemma, maanaa o yiidi e moodi makko, woni haa ka hoore subaka, o yahi lootagol ngol, lootagol fii janaaba on, ɗum ƴiiƴam fiilayru, o tawi ƴiiƴam fiilayru ndu yalti e makko. Jooni, hay si o lootike janaaba on hannde kadi, o waawataa juulugol hannde kadi. Haray ko honɗum haani waɗde? Ko yo habbo haa tuma o laaɓo e ƴiiƴam fiilayru ɗam, o lootoo nde wootere, ɗum ɗon haray no yonani mo lootagol janaaba ngol e lootagol fii ƴiiƴam fiilayeeru ndun. Kaa yo lootano janaaba on taho, o habboo non haa tuma ƴiiƴam ɗam taƴoyi woo, on tumaati o lootoyoo yeeso ton. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo lootano janaaba on. Fii honɗum? Si tawii jooni o lootanaaki janaaba on, haray dagaaki taw jannga Alqur'aan. E hay jantagol innde Allah, haray naa yo janto innde Allah. Jooni non, si tawii o lootanike janaaba on, heddike jooni fii ƴiiƴam fiilayeeru ɗam, no daganii mo ka o jannga Alqur'aana no o faaliraa woo. Ko yeddondiraa ko si tawii hino sella ka o meema Alqur'aana on, kaa sellataa ka o meema Alqur'aana on. Jooni non, foygintinnugol e tuundi ndin e makko, o heddora seeɗa, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. E hoore, no dagii ka o nenna, si o nennii, o acci ɗon lootagol janaaba on, haa ƴiiƴam makko ɗam taƴoyi, ɗon ko lootaa, ko nde wootere o loottoo, nde wootere pet, o anniyooɗi kanji ɗiɗi non. Ko fii janaaba on, e fii ko ƴiiƴam fiilayeeru ɗam taƴi kon, o looto lootaande nde wootere, haray yonanii mo ɗin ɗon fow. Kono wiiɗen ko ɗum ɗaa ɓuri moƴƴude, fii no o waawa waɗirde ɗee ɗaa dewe ɗe wiiɗen ɗaa. Wa billaahi tawfiiq. On jaaraama, albarka. Naam. Technicien ɓe on heɗa. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ɗon nande lan? Wa aleykum salam. Ii, miɗo nande. Ok. Min ni ɓee ɗoo lanndal ɗo men ƴettude gonngal addanangal men ka laawol kisal ga, ɓee ɗoo wo ɓe faalaa jommindirde e jiwo capaajo wo mawɓe maɓɓe ɓen, mawɗo makko on inni wonde o waawataa jommindirde e jiwo capaajo on, ɓay hay fii ko julɗo wo, ɓay haray fulɓe no woodi wo, sago maɓɓe kamɓe haray ko yo o jommboy jiwo pullo. Jooni non kanko o inni si naa on ɗon capaajo o alaa jommbude, mawɓe ɓen kadi inni si ko on ɗon ɓe tawetaake, wo ko honɗum Islaam on inni e ɗum ɗon? E ka fuɗɗoode mi nanaali, jiwo on ko honɗum jom? Jiwo on hara ko wona ni, wona Marocainjo maa ɗum ko capa o inni. Mi anndaa non si ko Marocainjo maa ko Algérienjo, hara ko suga ɓen, Arabu ɓen. Jooni mawɓe makko ɓe wii kañum wakkilaaki ɗon. E mawɓe makko ɓe inni yo yahu o ɗaɓɓoya jiwo pullo, hara kadi jokkuɗo diina, ɓay koye mum ko ɗuma, kanko o inni ko on ɗon o faalaa. Mawɓe makko ɓe inni si tawi ko o jombi hara naa pullo, haray ɓe tawaaka nder ton. Kan kadi o inni si naa on ɗon, haray kan kadi o alaa jombude. Jooni ko honɗum ɗon waaji ɗon ɓe ɗum ɗon? E ɓeɗen ka banngal sharia, aɗa Lislaamu on no newnani mo yo jombu kala debbo mo tawata himo yiɗi, debbo on no yiɗi mo tawa debbo on ko julɗo, jogiiɗo diina e jikku moƴƴo, e tawa kadi ko dimo. Si tawii ɗiɗo fof timmii e sonnaajo on, haray no dagini mo kanko gorko on ka o jomba oo ɗoo. E gorko wiyataake ko bee waliyu makko on tawee si dewgal makko ngal sella. Ko sonnaajo wi'aa ko bee waliyu makko on okkitira mo ko yo dewgal ngal sellu. Ɗum ɗoo sariya on no newni ɗum ɗoo. Kono sariya on no rerɗini mo, kanko suka on, no torii mo kadi jeeji mo, wota o ƴettu hara kanko e mawɓe makko ɓen ɓe faamondira. Ko ɓuri moƴƴude kon, yani ko dagii kon ko ɗum ɗaa, kono ko ɓuri moƴƴude kon ka banngal sariya on e hoore muɗum, haray ko yo nanondir e mawɓe makko ɓen, hara ka mawɓe makko ɓen yiɗi ɗon, hara ko ɗon woni ko o jombi. Maadaama haray no heɓoo e ɓen ɗon kadi, ɓe mawɓe makko ɓen faalaa yo jombu, no heɓoo e ɓen ɗon, no gasa haray sifa ko woni e ɓee too kon, maa no ɓee too woniri non. Kono non ka dagagol no dagii ka o jomba, hay si mawɓe makko ɓen ɓe yiɗaa. Naam. Naam, aɗo men udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi. Assalamu aleykum, Ustaz Baylo, Chicago. Ustaz Baylo, assalamu aleykum. Ustaz Baylo. Assalamu aleykum. Am sikkara ɓe wedditi mi udditana hikkiiɓe ɓen ɗon. A wi'ete Ustaz Baylo ɓe Chicago, ɓe mi ittina ɓe moƴƴi non. Ah, ɗo, ɗo. Ɗo mi ɗo, o innaɓe ɗo, bi mi ari ga ɓe nodda Allah, min faamodiraade, kono so Allah jaɓi, tan mi yiɗi o huɗo fuɗata ɗon. Jooni mi udditonoyay ɓe jooni kadi no gasara ɓe wedditi seeɗa. Eyi, eyi. Jooni ɓe irtaade. Min udditani ɓe maaketeeɓe Hajja Ami, ɓe Alman. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur en heedi on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, Babacar. Hajja, maala e mooɗon? Alhamdulillah, no ɓutti seeɗa. Yettude Allah. Wayno Cheikh Ibrahima e ɓeynguure mum, ɓe jam? Alhamdulillah, min fof meɗen e jam. Alhaji Ibrahima en, ɓeynguure mon ɗen fof no e jam toon? Min fof meɗen e jam, alhamdulillah. Min ni ko goɗɗo lanndii lan ɗo. Naam. Woni wo o nani fii kala ko ɗon maako ɗon jooni. Wo fii si goɗɗo iili innugol alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗon hino aña waɗay ko on tigi tun alhamdulillahi. Wono kanko o wowtino wowlugol ɗum ɗon. Jooni noon haray ko falji o wowli ɗum ɗon haray ko honɗum woni ñaawoore makko nden e nder ɗum ɗon. Et puis kadi si mo ñaamude kadi, o yeggitay so inni bisimillahi, sono kala hara mo innde bisimillahi. O inna bisimillahi fayti fanni mo ñaamde sono kala. Hara no waɗi mo so innaali bisimillahi haa o gayna ñaamde sono kala mo inna bisimillahi ko fuɗɗoode haa ka lannoode. Jooni si yaani tawi ɗum ɗon haray problème no e ɗum ɗon ma so tawi hawri alaa. On jaaraama. Haray wiigol ko on tigi iili alhamdulillah, hattugol ko alhamdulillahi, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Sabu nak ko riwayaaji ɗi mi anndi ɗin, ko ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hattunoo, kono si on tigi weydi alhamdulillah rabbil alamin, rabbil alamin, haray o ɓeydi ko tawata ko moƴƴi o ɓeydi kadi, Nelaaɗo wi'aano ɓeydetaake hoore ɗon. Kono hattugol ko alhamdulillahi, yo eto haa o wowta ɗon, donc ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude hoore. So on tigi ɓeydi o rabbil alamina on, ɗon de ma haray wiyete o waɗi bidi'a, ma o waɗi ko harmi. Amma fillitagol bismillahi rahmani rahim on, bano bismillahi on e nder ñaamugol ngol na ella. On tigi ko o wi bismillahi o no moƴƴi. O wi bismillahi o no moƴƴi. Tawi noon nde worta no yona ka fuɗɗoode. Tawi woni on tigi yejjiti ka fuɗɗoode, o annditoyi hakkunde, yo wi bismillahi awwalahu wa akhirahu. Aw bismillahi fi awwalihi wa fi akhirihi, riwaya goɗɗo goo. Kono si o fillitike toon bismillahi, so wono o wi bismillahi, ɗum wona ella, haray ko moƴƴere e hoore moƴƴere. Naam. Alhamdulillah, e men, alhamdulillah, kan noon so on tigi gayni ñaamde, ɗum noon kadi so on tigi wowi laabi ɗiɗi haa tati, haa ɗum e ɗum noon kadi so tawi haray ella alaa. Ella alaa e muɗum ɗum, ko wi alhamdulillahi ɗon, won ko yetti Allah ɗon, wono moƴƴi. Aya. Awa, on jaaraama, yo Allah yoɓir on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Ah, on jaaraama, jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Barakallahu fiik. Allahumma amin, ya rabbil alamin. Ɓe kamɓe tun hara ɓe fermi. Awa, min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi. Haɓe mi udditana Oustaz Billo, mi ndaara si arde. Salamu aleykum, Oustaz Billo. Oustaz Billo, assalamu aleykum. Oustaz Billo. A ɓee ɗo, ɓe alaa ɗumannaade. Jooni amen udditan hikkiiɓe ɓen ɗon kadi. Assalamu alaikum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 2221. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Awa, docteur en no jentiɗo. Salamu alaikum, docteur. Haray, Mamada, lan faala landaade fii ñaawoore, ko ɓe innata ko limugol. Naam? Ko ɓe wiyata ko limugol. Si gorko faalaama ni fii jombugol suddiiɗo, mawɓe maaka haray ko e limundaaren si no fotti. E kadi ko Alaa e laaɓude. Mi nanaali, mi nanaali. Alaa e laaɓude. Filli to, mi nanaali. Ko ɓe wiyata ko limugol. Ñaawoore ko yowitii e limugol. Si gorko no faala resugol ni, ɓe inna ko yo limu. Mawɓe maaka ko e limu, maa ko e ndaaru, tawi ɓe fotti. E kadi Limugol, yani, limugol ndaara. Naam, naam. E ndaarugol so tawi koode maɓɓe ɗen no nanondiri, masalan. Naam, ko ɗum. E question ɗiɗaɓo on kadi ko yowitii e mum kadi. Ko ɓe innata kon hannde ko raneere maa ko ɓaleere, ndaarugol koode. Haray lan humpaa ñaawooji ɗin ɗiɗi. Ko Islam. Awa, on jaaraama. Salaam. Albarka, on jaaraama. Haray limugol fii anndugol si tawi mo on tigi woni e jombude on, koode maɓɓe ɗen no fetti, maa artike wono e hakkunde maɓɓe, maa jiidi wona e hakkunde maɓɓe. En tout cas, yahugol ka ndaarooɓe ɓen, ɓe ndaarana on tigi haa ɓe yeeto on tigi wonde hara yo wakkilo, e no moƴƴi hakkunde maɓɓe, maa ɓe aanintina on, ɓe inna o moƴƴaa hakkunde mooɗon, koode mon ɗen fetta. Ɗum ɗon ko huunde harmunde nde dagaaki few. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maakani en wonde mo yahii ka ndaarooɓe ɓen, e o gomɗinii ko ɓe wulli kon, ɓe yeetike mo ɗum ɗo no moƴƴi, maa ɗum ɗo moƴƴa, waɗu sadaka ɗum ɗo, maa waɗir ni, maa wattir ni, o tewtike konngol maɓɓe ngol, o waɗi sadakaaji ko ɓe wii mo yo waɗu kon, maa ɓe inni ta o waɗu, ta o yahu, o accii ɗon yahugol ngol sabu ko ɓe wowli kon, maa ɓe wakkili mo ɓe inni yahu, artike firtoyto o waɗiri sabu ɗum, maa ɓe inni o jombu jiwo on, hakkunde maɓɓe no moƴƴi, o jombiri sabu ɗum, bi maana o gomɗini ko ɓe wowli kon, o hoolike ɗum. Nelaaɗo maaki haray o fenni ko tippinaa e hoore makko kon, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko Alqur'aana on, haray o fenni Alqur'aana on few. Si on ɗum, Alqur'aana ko wi'i, "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah." Wi'ude an Nelaaɗo wonde wonɓe ka asama ɓen ba, wonɓe ka leydi ɓen ba, hay gooto anndaa ko wirnii si wonaa Allah. Si oɗa no wi'i kanko himo anndi ko waɗoyta kon yeeso, si ɓe njombindiri, maa si on tigi yahi nokku goo, haray o holli wonde kan kadi himo anndi ko wirnii, haray o fenni Alqur'aana on. Si on tigi yahii, ɓe yeetike mo sadakaaji, ɓe limanii mo, ɓe inni hakkunde makko e oɗo jiwo no moƴƴi yo njombu mo, koode maɓɓe ɗen no nanondiri, kono o hoolaaki. Ɓe sadakaaji ko ɓe inni yo ittu kon, o ittaali. Ɓay non o yahii ton, haray sanction makko on ko Allah sanction, watta mo sanction kon ko wonde o jaɓantaa mo dewe ko o rewi kon e nder balɗe 40. No woowa ka meɗen no annda, no woodi karamokooɓe ko jooɗiiɓe, golle maɓɓe ɗen wo ko ndaarangol yimɓe. Imma hara ko ceedo ɓe fiyata, maa hara ko qurra on ɓe ndaarirta, maa hara ko ramli on ɓe toɓɓata, maa ɓe inna ko listihaara ɓe woni e waɗde, ɗin nooneeji kala ko on tigi waɗi, woni o munni, maa ɓe inna ko kaamil on kamɓe ɓe ndaarirta, ɗum ɗon fof ko wonaa goonga, haray wonaa haanaaɓe yaheede ka muuɗum, ko shirku woni e nder muuɗum, ko waɗi ɓe nodditii wonde ganndal ko Allah anndi kon, kamɓe kadi no woodi ko ɓe anndi e muuɗum, ɗum ɗon haray dagaaki. Amma wi'ugol ɗe ñalaande ɗo no ɓawli, maa e nde ñalaande ɗo yaltataake e muuɗum, nde ñalaande ɗo haaju wattaake e mum, ndu lewru ɗo perataake, nde ɗo ko alarba kareere, nde ɗo ko ñalaande ɗum ɗo, ko ñalaande, ko ayyaamu nahisaat, ko ñalaande kiitaande. Ɗum ɗo fof kadi wonaa ko selli hay huunde. Ñalaaɗe ɗen, ɗe fof majje hiɗe moƴƴi. Ko Allah no hondira non e hoore neɗɗo e ñalaande goo, feppondira nden ñalaande ɗon, Allah hoddiriino wonde o tampay, o tampay nden ñalaande ɗon. Alaa ñalaande tawata hay gooto tampataa e tagoore Allah nden fow. Alaa ñalaande kadi tawata tagoore Allah nden fow tampay nden ñalaande ɗon, hay gooto heɓataa kañum kadi nden ñande aafiya, heɓataa hay huunde ko moƴƴi. Ɗum wano jooni woɓɓe innata nde ñalaande ɗo ko alarbakarere jombataake e nde ɗon. Maa ndu lewru ɗon jombataake e mayru. Taw si no woodi lewru tawata aduna Allah on fow hay gooto jombaali. Lewru ndun fow, ɓe inna lebbi ɗi alaa sabborɗi ɗin, ɗin ɗon jombataake e muuɗum. Ɗum wonaa goonga. Jooni si tawii miliyonji yimɓe no jombude haajuuji mum no feewude, an a jombi haaju maa feewaali. A anndi wonaa ñalaande woni maa lewru ndun woni, ko e maa an woni. Idan ɗum ɗo aray woni mbowka, woni aadaaji ka meɗen, kono ɗum ɗo wonaa ko selli. Sen ndaari jooni en tawa fayda ɓe haaju mum feewi ɓen fof sifa ɗin piiji ɓe accitaaka e muɗum. Ɓe ndaarataa si fii jombugol, ɓe ndaarataa fii ɓe yaade voyage, ɓe yaha tun waɗa réservation maɓɓe haa gasa, si woni ok, ɓe ƴetta saaku maɓɓe, ɓe yaha ka aéroport, ɓe sikkoyo haajuuji maɓɓe ɗin feewa. Idan ñallal ngal alaa waɗgol batte e neɗɗo on. Wonaa fii moƴƴingol alhaali makko on, wonaa fii bonnugol alhaali makko on. Ko Allah subhanahu wa taala e hoddiro mum ngon, so hoddiriino wonde nde ñalaande ɗo, huunde kaari heɓay on tigi, ɗum ɗon heɓay on tigi, ko eta o, ko eta. So hoddiraano kadi yo ɗum heɓu mo, ko eta o, ko eta, goɗɗo waawataa heɓinde mo ɗum. Haray ɗum ɗo no jeyaa e ko neɗɗo on haani fiɓude, o hooloo wonde ko Allah hoddirani mo kon, ɗum ɗon o heɓay ɗum ɗon, ko Allah hoddiri e hoore makko kon, ɗum ɗon kadi yanay e hoore makko. Amma ñalaaɗe ɗen e lebbi ɗin e saa'iiji ɗin, ɗum alaa batte e nder ngurndan on tigi ɗan few. Ngen tori Allah yo Allah artu en finde sellunde. Kono yimɓe ɓen no sonji moƴƴi non telen ɗon, e no gomɗini piiji ɗi haanaaka gomɗineede. Ko waɗi no woodi waɗɓe ɗum ɗon ngesa muɗum. Woɓɓe kañum wuurere mum nden fatti wo, si tawi woɓɓe ari ndaarugol ka muɗum, ma e ari limugol ka mum, ma ari waɗugol sifa ɗin piiji ka muɗum. En tori Allah, yo Allah o fewnu ɓen ɗon, o tabintinna fewɓe ɓen. Naam. Allah, naam. Assalamu aleykum. Naam, docteur. Hara jooni min ƴetta lanndal gootal arngal ga, ɓee ɗoo ɓe maaki wo sonnaajo o jombindira e goɗɗo, hara on ɗon no mari rewɓe, wona ɗiɗo maa tato. O yaha o tawta on gorko ɗon, wo ɓe wonda ɗon seeɗa. Gorko on lanndoo mo yo addu mara sonnaajo on ko ka Europe ga woni. Sonnaajo on inna, "A, min ko mi yehi ko en humpondir tun taw anndindiren, ɓay en anndindira." Wo hara ila ooti non arti e gorko on non mono ɗum ɗon accita mo noddude, coupa relation few haa neeɓa, haa o nodda, o wullitoo haa après gorko on nela wondema wonde o jonnitii mo. Kono o yahaali ka mawɓe makko ɓen o natti goro, o alaa mo noddude ɓe humpondira. Wo jooni non ko honno mo waawi tortaade hoore makko, kaa ko honno jooni o gerdata ɓay gorko on so o noddi o alaa ƴettude. Wo gorko on inni mo huli wondugol e makko jooni, ɓay haray mo huli e oo ɗoo ta jattu ɓeya rewɓe ɓe o jogii ton, ɓay oo ɗoo haray no ɓuri uddutude gite ɓeya ton. Wo jooni ko honno o gerdata jooni? Fayde ɗen ɗen mi lanal ngal faamude. Jooni gorko on hari o acciti o debbo mo taƴiti jombude ka o taƴi tun relation hakkunde maɓɓe ka noddindirgol e ka dépense e ko wayta wano noon. Wo ɓe jombindiri hara debbo on ko gaa woni, gorko on ko Gine woni. O inna noon ko gorko jannguɗo o faalaa, goɗɗo hollindira mo e ustaasiijo. Ɓe jombindira noon hara kanko noon o immoo gaa o yaha o tawoya ustaasiijo on Gine ton. Ɓe wonda ɗon fii yahugol anndindirgol e makko, ɓe wonda ɗon lebbi 2. Kono hara ustaasiijo on no mari ton rewɓe, mi anndaa si ko ɗiɗo inni lan maa si ko tato. Kono kanko ɓay o yaha hara wo jooni ko faalaa ko jokkuɗo diina o, o jaɓi ɗum ɗon tun. O juri noon ko ɓe woni kon ton, wo gorko on lanndii mo addi ɗon inni wo ko yo ɓe, yo remplir kaydiiji ɗon fii addugol mo ga. Ko debbo on inni ko mi arani ga ko fii en wowtondir taw annda ko hombo woni hombo ɓay hari en anndindira. Wo ila noon o arti, jooni gorko on fayda taƴi relation wo inni mo añani mo. Wo jooni o nodday mo haa o alaa jaɓude ƴettude wo haa gorko neloyi ɗimmoojo goreejo mum goo, ɓay debbo on ko noddata ɗon wullito inna yo oya accu jeejana mo oya. Wo nelii mo inni wo o jonnitii mo, wo oɗo lanndi ko fii honɗum non awa o jonniti lan. Wo inni a ko ɓay himo añani lan, et puis kadi lan huli si min wondi woto o senndan e rewɓe am ɓen, parce que himo udditi gite ko leyɗe porto iwi, kanko himo mari moyen. Ko jooni o waawi tortaade hoore makko, parce que gorko inni jonti mo, ko eno yahaali ka mawɓe makko ɓen jonniti naɓi goro ton. Jooni noon, kanko ko wonno o watta gorko on alaa jaɓude ɓe yewta. O inni noon o jonnitii mo. Jooni noon mo waawi ƴantude hoore makko kanko kadi, kaa ko honno o watta, parce que o découragé ke kan kadi. Awa, on ɗon sonnaajo, si tawi woni ko noon no siforɗon ni, si tawi woni o ari kanko e gorko on, ɓe yiidi, ɓe wondi ga, no gasa wonno hara ko jikkuji maɓɓe ɗin woni nanondiraali. Ko imma hara sonnaajo on naano gorko on tanƴinornoo mo non yiiri mo. No waawi hara awa sonnaajo on kadi naano tanƴinornoo gorko on non yiiri mo. Jooni non dewgal wonaa farilla si tawi yimɓe jombindiri ko tawa ko mayde nden woni ko senndata ɓe. No waɗi cerdal ngal, no waɗi ɗum e junngo gorko on. No aña ka Lislaam accitugol debbo hara o alaa ella few. Ɗon nanondiri, ɗon faamondiri, ɗon ɗumanni, accita mo tun nde wootere ni. Tawa wonaa ella iwruɗo ka debbo on, ɗum no aña. Nawde ma no harmi, haɗata dewgal, haɗata cerdal ngal waɗa, dewgal ngal hela. Kono no aña noon. Allah waɗi ɗum ɗon ko e junngo gorko on woni ko wiyetee seerugol ngol, accitugol. Ɗum ɗon naa be o yaha o yiida e mawɓe debbo on, wonaa be o naɓa haɓɓere goro, wonaa be o holla gorol e dowol, wonaa be yahe ka laamu, si o fewtii ɓeyngu makko, maa o noddi ɓeyngu makko, maa o winndi wonde ha mi accitiima, mi seeriima, haray ko wiyetee cerdal kon waɗi hakkunde maɓɓe hannde kadi, ɓorde ɗon hara debbo on ko e nder edda woni. Allah no jonni kadi debbo, tawi woni Allah jarriborii mo gorko mo moƴƴa, tawi gorko on no sonji mo, maa gorko on mettitii mo few, tawi o waawataa wondude e makko, o ƴetti ko rewetee ɗen fof, o waawataali ɓernde makko nden wondugol e makko. Lislaam on kadi no jonni ɗon debbo on kañum kadi laawol kun o sortora e juuɗe o gorko ɗo. Ɓay wonde si dewgal ngal welaali, haray sertugol ngol ko ɗum ɓuri welde. Ɗum haray ko yo ɓooro, maanaa ko yo sottito e juuɗe gorko on, ko yo ɓooro e juuɗe gorko on. O wi'a, "Jooni teŋe ko jonnunoɗaa mi kon, maa fereeji ko wanoɗaa fii an kon, e hin jaɓu ɗum ɗo, accitaa mi." Ɗon haray ko hewtii ɗon kadi haray no waɗɗii gorko on yo accitu. Jooni oo ɗoo debbo, nde wonnoo ko gorko on wi'i accitii mo, kono yahaali yeetii mawɓe makko ɓen wonde accitii, alaa ko torto hoore makko hannde kadi. Ko debbo tortoto hoore mum ko fannin moodi makko accitaali mo. Si tawii woni moodi makko accitii mo, haray alaa ko torto hoore makko hannde kadi. So haray ko imma o toroo moodi makko, yo moodi makko artir mo ɗo e edda on gasude. Si moodi makko jaɓi artirii mo, alhamdulillahi rabbil alamin. Si moodi makko jaɓaali artirgol mo, haray ko wi'etee cerdal kon, sertugol ngol ka Lislaamu, haray ɗum ɗon waɗi. Hay si tawii gorko on yahaali hollitoyi mawɓe sonnaajo on, ɗum ɗon ko huunde ɓeyditiinde e accitugol ngol. Si tawii on tigi no moƴƴi ka on tigi yaha o yeeto mawɓe suddiiɗo on, awa, o suddiiɗo ɗo mo okkuno ɗon mi, tigi on mi taw men waawaali seppude, haray ɗum noon mi wattii mo e sookeeje mawɗon. Ɗum ɗon no moƴƴi, kono naa bee ɗum, si o noddii tun ɓeyngu makko, o wi'ii mi accitiima, maa o winndanii mo no mi inniri non, haray ko wi'etee cerdal kon, haray ɗum ɗon waɗi hakkunde maɓɓe. Lutti hannde kadi, si ɓe waaway moƴƴintinde e nder edda on, ɗon hiɓe waawi moƴƴintinde e nder edda on, hakkunde maɓɓe hara naa bee dewgal humitee hannde kadi. Kono si woni haa edda on timmi, ɗon hannde kadi moƴƴintinnugol ngol gasataa, si naa hara debbo on no yiɗi, gorko on no yiɗi, mawɓe ɓen fof no yiɗi, gorko on toroyoo, o okkee, o waɗa teŋe, seedeeji waɗee, dewgal ngal, ngal du'ee, wano gedana noon law. Tori Allah, yo Allah hawru en e sawaaba. Amiina. Min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi. Assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe numéro anonyme. Assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe numéro privé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ɓe jenti on, docteur no jenti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Jaaraama, tan a alaa toon, hiɗon e jam? Mi jam, fii yettude Allah. Onon le toon? Yettude Allah. Mi faalɗo lanndaade fii neɗɗo ka juulde, sen tigi hino juulude, juuli haa yejjiti, hara tayyaaki. Jooni noon, a immoo tun kontina, hara tayyaaki, hara noon no duwanoo jooɗaade tayyoo ɗiɗi, ka ɗiɗiije noon si immoo kontinoya, haray ko honɗum, ko honno on tigi gerdata si tawii immike tun jooni kontini juulii darɗe ɗen nayi? Naam, mo yejjiti tayya arano on haa o immike, so o fokkitii immagol, juuɗe makko ɗen, koppi ɗin ɓorike ka leydi, hay si o feewoyaali e darnde, si ko fewndo ɗon o annditi, naa yo yiltito hannde kadi ko yo kontin. O juula darɗe luttuɗe ɗen, si ko waɓutu juuleteeɗo darɗe nayi, o timmina darɗe nayi. So o tayyoyike tayya ka salminaango, o tayyike haa o gayni tayya on few. O juuli e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, salaatu Ibrahimiya, o moolike e piiji mooletee ɗin ɗaa nayi, lutti salmingol ngol, naa yo salmin. Ko yo, ka o jooɗii ɗon, yo sujju ɗon laawi ɗiɗi, sujjudeeji ɗiɗi. O sujja, o jotto, o sujja kadi, o jotto, non o salmina. Haray ɗon waltike few, wayi wa kesum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam heɓii ɗum. Nelaaɗo ñande goo o yejjituno, o inni, ka o duwano toolaade o tayyo, o yejjiti o inni few. O annditoygol tawi o lanni immaade. Ɓe wi'i ko subhanallahi tawi laawike. O kontini haa o timmini julde nden, no mi inniri non. Ɓay o tayyike haa lutti salmingol ngol, o sujji ɗon laawi ɗiɗi, ka o toolii ɗon, on tuma non o salmini, haray ko non ɗum ɗon wattirtee. Naam, lanndal an ɗimmal ngal kadi, woɓɓe goo mawɓe amen goo, moodi maɓɓe hino feƴƴini, mawɓe ɓen non. Assalamu aleykum, en haldi ko lanndal gootal gootal, ɓay yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Ok, awa merci. Yaafeede, yimɓe ɓen no ɗuuɗi kala ene moƴƴa. Awa, awa, on jaaraama, Allah yoɓ on ko moƴƴi. Amiina ya rabbi. Jooni mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Assalamu aleykum, ɓe numéro mum sakkitori 77 06. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 7706. Ɓen non kan no wedditi awa. Assalamu aleykum. Ɓe naatiri ɓe ɗo, Sumumu o windi. Jallo Sunumu. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur en no jentiiɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Ɓano. Mino faala lanndagol ɗo, ko annde mi heɓi ɗo. Ko goreejo an woni wonɗo Lagine ɗo, woni ko reedi ɗiɗo. Alaa e laaɓude, alaa, mi alaa e nande, mi alaa e laaɓude. Mi inni ko goreejo an woni ko reedini suddiiɗo. Jooni mo faala waɗugol avortement, ko ɓe wiyata bonnugol reendu. Jooni mi faala on lanndagol, haray si tawii ko waawata haalangol ɗon mawɓe makko ɓen, o lanndike lan ballal fii no waɗira ɗum financièrement. Faala anndugol si tawii haray no woodi, si tawii min lan waawi mo wallugol ɗum non, si tawii haray no woodi ko men lannditoyte, ko haa honto goɗɗo lannditoyte e ɓaawo ko haaju ɗum waɗi. Jooni, hajja, wonɓe ka technique ɓen, si tawii onon on faamii ko ɓe yewti ɗo, ko haray ɗon waawi mi ɓannginande, kono min on mi faamaali few. Mi alaa nande min tigi jooni, abbe mi feƴƴa nokku goo taw wata ɗon en perdu tan buy ɗon, parce que alaa nanaade. Min udditanii ɓe maaketeeɓe Aada Jallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, docteur no jenti ɗon. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. O, hiɗon e jam? Min jam tun, alaa e mooɗon? Alhamdulillah. Ko ɗum ɗo mi faalaa lanndaade. Naam. Hara ni jooni an e moodi ma hara on haɓu, kono hara tuma haɓuɗo woo, hara kamɓe ɓe huɗay, ɓe na Alla waɗiri ni, si ko min jumbu ma, hara ni ko e suumayee, Alla jaɓane ko horuɗaa kon, haray ko honɗum on tigi duwaa waɗugol e ɗum ɗon fii majjum? Laaɓaali hajja, laaɓaali. Mi nanaali moƴƴi. Fillitoy. Inni. On tigi e moodi mum haɓi, hara. E hara tuma haɓuɗo woo, ɓe huɗay, surtout hara si ko e suumayee, ɓe ne Alla jaɓane ko horuɗaa kon, so tawi ma Alla ko min jumbu ma, sifa ɗin piiji ɗon ni, haray ko ɗum ɗon mi faalaa yo laɓɓinana. Awa, on jaaraama. Huɗugol moƴƴaa, gorko haanaa huɗugol sonnaajo muuɗum, sonnaajo on kadi haanaa huɗugol moodi mum, maa ɓe huɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki kanko o nelaaka, o yennoowo, o nelaaka fii huɗugol. Huɗugol ngol kuddi ndi moƴƴaa. Oo ɗoo gorko, si tawii ko maako ɗon ko non o woni, o jikku makko on, huɗugol inna, ta Alla jaɓane ko wonɗaa e hoorde kon, ta Alla waɗani ɗum ɗoo, ɗum ɗon haray ko ella moolanaaɗo. No woodi sariya on no waɗi no aaden ne'ira sonnaajo muuɗum, yagginira mo si tawii woni o waɗii faljere, o bonni hakkunde maɓɓe. Kono huɗugol ngol e yennugol ngol, ɗum ɗon tawaaka nder ton few. Ta haray ɗon ɗon ngon senngo ɗon, gorko on no haani wattangol yila, o acca huɗugol ɓeyngu makko, o acca huɗugol ɓiɓɓe makko ɓen few. Kono haray ko anndoton onon hajja, kuddi. Naam. Tawi ko on tigi huɗiraa kon o bonna. On gorko makko on huɗirii mo tun fii añugol mo. Huɗirii mo tun nii nii, bagike mo tun, huɗii mo, ɗum nanngataa few. Kuddi mo tooñaa, kuddi ko o huɗetee nanngataa few. Ɗum taw on tigi maa ko fii ɗum fes. Ko adii taw jaɓugol dewe ɗen, ko Alla jaɓata. Naa moodi on tigi jaɓinta Alla. Naa moodi on tigi innata Alla jaɓan ɓeyngu an ɗee ɗoo dewe. Ɓay miɗo yiɗi mo, ɓay mo ɗoftii, ɓay mo waɗi ɗum ɗoo, ɓay mo waɗi ɗum ɗoo. Yo neɗɗo on maafo ko o woni e bonnude kon. Si on tigi bonnii moodi muuɗum, hay si moodi makko huɗaali mo. Si tawii o toraaki moodi makko yaafuyee, haray ɗum ɗon no hibbi habbii mo ɗon. Ko non si tawii on tigi tooñi ɓeyngu mum, hay si ɓeyngu makko huɗaali, hay si ɓeyngu makko wowlaali hay fus, si tawii o toraaki ɓeyngu makko yaafuyee, ɓeyngu makko yaafii mo, haray ɗum kadi no hibbi habbii mo ɗon. Bi maanaa heɓugol hakke kuddi, aaden no heɓa hakke kuddi ɓiɗɗo mum, no heɓa hakke e kuddi ɓeyngu mum, no heɓa hakke e kuddi moodi muuɗum maa yumma muuɗum. Kono enen ko tanƴini ɗen, ko kuddi heɓorta o, ko telen moodi on tigi, maa telen mawɓe on tigi. Kala mo tooñuɗaa, so o huɗii ma, si tawii a toraaki mo yo yaafo ma, o yaafii ma, Alla jaɓay kuddi makko ndin goy. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, o maakanno Mu'aaz ibn Jabal, haa o immini mo yo yahu Yaman, o nodda ton, o yeetoo ɓe farillaaji ɗin, o wi'i si tawii a noddii ɓe yo ɓe ittu zakka, si ɓe jaabike ma ittugol zakka on, wota ƴettu jawle maɓɓe ɓurɗe hittude e maɓɓe ɗen doy, rento kuddi tooñaaɗo. Sabu na kuddi tooñaaɗo hakkunde kuddi ndin e Alla, hay huunde heedorde alaa hakkunde muuɗum. Si on tigi torike Alla tun, yo Alla waɗu o tooñuɗo ɗum huunde kaari, Alla inna mi wallete hay si tawii ko tuma neeɓi seeɗa. Idan haray o gorko ɗoo, o haanaa huɗude, sonnaajo on wota hulu kadi tawa maa ko few si o bonna, ko moodi makko huɗata mo ɗon, ɗum nanngataa, wattaa hay fus, ittataa e naange natta e ɗowdi few. En tori Alla, yo Alla okku en jikkuuji moƴƴi. Allahumma amin. Awa, on jaaraama buy, Alla yoɓ on ko moƴƴi. Amin. Assalamu aleykum. Naam, docteur. Naam. Min ni o naane lanndiiɗo en nanaali lanndal ngal, woɓɓe nodditiiɗo wonndema wo o inni si tawii hara wo goreejo makko no ƴetti reedu. On non no faalaa yo wallu mo, o itta, o bonna reedu, no o finansa mo. Wo so o waɗii ɗum, ko honɗum o mari haray joddi ko Allah? Wa reedu ɗum ko reedu fattu ka ko ɓii halal? A, ɗon o wowlaali fii ɗum ɗon. O mo no wayi o woni ko fattu, woni ko ɓii halal, daganaaki mo ka o wallito oya fii bonnugol reedu ndu. Si tawi ko hay si ko reedu fattu, ka on tigi hiɓɓindiri boneeji ɗiɗi. O waɗa zina haa o gayna, kadi o bonna ko Allah moƴƴin, ko Allah waɗi ka reedu makko kon. Haray dagaaki few, ka o wallu mo e ɗum ɗon, ko Lislaam o wi'i en, ko "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallondire e fii moƴƴere e hulgol Allah, ka on wallondir e hoore bakkaatu, e hoore jaggutugol, e hoore tooñugol. To so walli mo, hara mo jogii bakkaatu e hoore muuɗum, sabu na kala ka walluɗaa goɗɗo haa o yeddi Allah, hara an kadi a jogii geɗal e muuɗum ton, ko yo tertuɗo e muuɗum few, taw finance mo, taw o wallito mo, ɓalli yo waajo mo, o yeeto mo, yo accu ɗon, yo terto few, taw bonni reedu ndun, bonnugol reedu ndun dagaaki, hay si ko fattu o reedi. Naam. O, naam, woɓɓe kadi lannditii ɗon wo wondema wona ɓe, hara woɓɓe hara ɗiɗo no njombindiri, wo hara ooti no jogi boobun togoso, o ƴetta reedu hoore ɗo, ara no fanɗi o mooli makko non, sonja mo haa yo ittoy reedu ndun. Maa ɗum debbo on tigi inna ittoya reedu ndun, ɓay hara imo hersi boobon no fanɗi fanɗi, wo ko ɗum kadi waajotoɗon ɓen ɗon? Ɓen non ko mi yettooɓe ko yo ɓe accu ko Allah waɗi kon ta ɓe ittu. No harmi bonnugol reedu, no harmi. Fii wiigol, o heɓitii e hoore boobo mo njanɗaali. Hannde Allah no waɗi ko boobo ne'iree, no ɗuuɗi haa hannde ɓiraaji ɗin noon en ɗin fof no woodi, Bigos no woodi, Cerelac no woodi, Similac no woodi. Ɗin lakɗi yo ɓe ñeeñinir ɗin ɗon, ɓe ne'a e boobo jibinaaɗo on, e acca oya boobo wonɗo ka nder reedu o. Ɓe anndaa ko honɗum Allah waɗiri ɗum. Ɓay ɓe waawno yiidude hara Allah waɗaali yo ɓiɗɗo heɓo e nder ko ɓe yiidi ɗon kon. Sa yi Allah hoddiri yo ɓiɗɗo heɓo ɗon, hara hikma no woodi e muuɗum. Allah waɗirta huunde ni nanani tun. E no harmi e maɓɓe ka ɓe bonna reedu ndun few, fii wiigol ɓiɗɗo on o njanɗaali, fii neene makko heɓitii kadi reedu. Ko yimɓe wolta ɗum kon, ɗum na ella fus, na ella e huunde. No gasa on ɓiɗɗo ɗon, mo ɓe faala bonnude ka reedu ton, no gasa ko on ɗon ittanata ɓe annde. No gasa on ko wonata ko karamokoojo, no gasa ko wonta ko lanɗo, no gasa ko wonta ko marɗo, no gasa ko wonta ko nafoowo. E haana bonnugol ɗum no harmi e ɗum ɗon. Reedu bonnaama wo ka Lislaam, si tawii docteur ɓe inni, ɓe tabintiniri e gannde maɓɓe ɗen wonde, si tawii ndu reedu bonnaaka, no gasa ɗum ɗo wonay sabu neene boobo on o maaya. Ma bonna cellal makko ngal few, o ñaway, o nawnay, o tampay. Ko ɗum ɗon tun newnata yo reedu ndu yo ndu bonne. Kono sinaa ɗum, haray dagaaki few, fiigol ko hujja wonde boobo on njanɗaali. Inchallah, on njanɗay, ella alaa e muuɗum. Naam. Naam, ɗo men udditande en ɗon awa. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitere ko 0889. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. A docteur ene jentiɗo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mi landal angal. Naam. Ko si a ñawli moodi ma, a ari landitagol mo ko ñawloɗaa mo, ko wonta e gere, haray ko honɗum haanoɗaa waɗde? Ana wara a ñawlu mo, kono so a ƴantii mo ko gere wonata. Tuma wo o landoto ma, ya waɗa mo service ji, mais an si a landitoyi ko mo fii hettugol ɗi, ko problème wontata. A, ɗon haray ko on tigi o muñño de ko ñawlunoo mo ko. Hannde kadi so o ñawlitoyke, o saloo ñawlude few. Tawi woni so o ñawlike, o ƴantaama yo ñamaande nden ko problème o watta. E hoore le ko kanko dowa jogaade financement on fof ka ɓeynguure ton. Tawi woni ko non, ko on jikkuɗon o jogii, ɓeyngu makko ko feƴƴi kon yo muñño fii wota ɗum ɗon waɗu haa goɗɗum goo kadi bona. Kono hara yeeso ton, so tawi o ñawlitoyke mo, o wi'i o waɗan mo ɗum ɗo e kaalisi makko, yo ɗaɓɓu ko ngantinora. Inna tigi tigi on fewndo ɗo, o fewndaaki fewndo alhaaliiji ɗin ɗumantinnaaki. Awa, awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam. Naam. Ɗo mi lanndaade ɗo lanndal gootal ngal ka laawol kisal ɗo mi udditan goɗɗo. Sonnaajo goo kadi no lanndi wondema wo so a jommindirii e moodi ma, on wondi duuɓi jeeɗiɗi, jeetati, on heɓidi ɓiɓɓe ɗiɗo, wo kono hara ila jommbindirɗon, wo haa hannde o wondi kanko o heɓataa huunde fayda ko welata mo e ma. Wo kono hara moodi makko fayda o yewtii fii makko haa o ronki, hara moodi makko ko faamuɗo diina kadi wonɗo huutorde sunna. Wo kono si ɓe wondi haray kanko, maanaa on haray si ɓe wondi e mbaldi haray kanko o heɓataa welo welo e muuɗum, moodi makko kan si ɗumannike tun hara koye o terto mo. Wono waawi wonde lebbi tati, nayi hara o ɗumannaaki. Jooni non kanko ɓernde makko nden fayda yalti e gorko on, wo so tawi no haanani mo ko o torto hoore makko. Parce que wo ɓe yewti haa ɓe ronki, oya no faami, oya waajoto fii ɗum, inna wota worɓe ɓen ƴawe rewɓe ɓen wa mummunte, wo kono kanko hara o alaa huutorde. Mi anndaa so nani lanndal ko mi lanndii kon ɗo. Ko mi haa ka mi hatti ɗon ko wiiɗon si tawi yimɓe jommindiriiɓe woni diiwano duuɓi wa jeɗɗi. Naam. Ɓe jiidodii, kono taway gorko on kañum si yiidi e sonnaajo on, o heɓataa dakanne tigi tigi on mo faalaa on e sonnaajo on. Naam. Wonaa ɗum, mi haali ko haa ɗon ko fen ɗon kallangol ngol taƴi. Naam, ko ɗum sonnaajo on inni wo so o yiidi e moodi makko kanko, fayda ɓe waawi wondude ɗon ɓe yiiday chaque fois, chaque fois, kono hara kanko ɗo e moodi makko wono e makko ko wona minti 2, 3, hara haaju moodi makko lanni, moodi makko accita mo. Jooni non moodi makko jaɓataa, hara hannde kadi jooni kanko fayda o alaa heɓude huunde welo welo e makko, ɗum non no sunini mo jooni moƴƴa. So o nanii fii hakkunde jommbindirɓe ɗiɗo no wowla, no yewte wo o sunoto haa feƴƴita. O yewtii non moodi makko, haa o moodi makko kadi ko wonɗo gollitirde sunna seeɗa, o nanay no yeeto yimɓe ɓen wonde goɗɗo duwaaka ƴawde ɓeyngu mum, a innay mummunte. Wara non kanko o alaa huutorde, o joɗɗinii mo, ɓe yewtii, kono o faaltaake hara lanndaade ko janngata ɗon, parce que hara yimɓe ɓe anndaa kon no woniri nder ton. Wo jooni non, ko honno kanko jooni, ɓernde makko nde lanni ɗumannaade, parce que ɓe wondi duuɓi jeeɗiɗi, mi anndaa so ko jeeɗiɗi kaa ko jeetati, o inni ɓe heɓi ɗi ɓiɓɓe ɗiɗo, kono so tawi kanko ko yo muñño jooɗo ɗum ɗon tun o luttira non, mo faalaa tortaade hoore makko. Ah, d'accord. Sonnaajo on woni alaa heɓude dakanne tigi tigi e juuɗe moodi muuɗum. Naam. Moodi mum kañum ka gayni haji mo o haray ñobbike hucci. Naam. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki ɗum ɗo, o problème ɗo himo anndiri no woodi. No woodi worɓe goo taway ɓe dakanne maɓɓe on yaltay heña. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki taw aranun ado aade yiidude e sonnaajo mum on, no haani fiidude e makko taw haa mo bee faale muuɗum immo. Si ɓe yiida, naa yanugol tun e makko nde wootere fit. No haani ka ɓe fija taw haa ɓe nemmina faaleeji ɗin, on tumaati non si ɓe yiida. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yamiri ɗum. Kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki si tawii on tigi gorko on, si tawii o yiidi e sonnaajo makko on, kanko on, ndiyam makko ɗan accike yaltude, o gayni, o hunti haaju makko on, himo so'i wonde sonnaajo makko on kañum gaynaali huntude haaju mum on, Nelaaɗo maaki taw pottito mo dey, taho haa sonnaajo on kañum kadi hunta haaju muuɗum e kanko gorko on. Si tawii no haray ɓe gollitirde, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni e tindinde kon fii ɗan ngurndan meɗen, hara na taw ka diina meɗen, hara no problème ji bus, hara no ɗi alaa, solution ji hara no woodi. E nde wonno kanko sonnaajo on alaa ka o heɓiroya nokku goo, ko huntana mo faale makko, ko wonata hakkunde gorko e debbo kon, ka dagori sinaa moodi makko, moodi makko no foti e wattande ila ɗum o hula Alla, o jonnita debbo on haqqe makko on, hara o pottitaaki mo kanko fii, kanko ko makko kon gasi, haa sonnaajo on tigi kañum kadi inna moodi min kadi yonanii lan fewndo ɗoo. Gorko on mo foti e hulde Alla e ɗum ɗon, o jonnita sonnaajo on haqqe makko on, hara o lettaali mo ɗen lette ɗon ka tawata o waawataa heɓireede solution nokku goo ka dagori. Ɗum ɗon ko non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wota o pottito dey, yo won ɗon, o wakkiloo ɗon, o etoo ɗon haa sonnaajo on kañum kadi heɓa faale mum on, on tumaati so pottitoo. Ko non haray sonnaajo on, yo muñño taw, taw yo torto hoore makko, yo yeeto ɗo moodi makko, awa ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam naa non wiiri. Wonaa yo o huntu haaju makko on tun, o nannga laawol makko o yaha. Naam. Assalamu alaikum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 3927. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. A naala toon? Jam tan, alhamdulillahi. Docteur en no jenti ɗon. Assalamu alaikum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. Jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillah, no alaa toon? Yettude Allah buy, alhamdulillah. Ok, haray mi lanndal an ngal ɗo, ko lanndal concernungal wano menen wontirɓe Europe ɗo. Haray ko woni lanndal ngal, ko wondema si tawii woni goɗɗo no ka men woni ɗo, hara himo gollude. Ka o woni gollude ɗon non, haray hara ko wondude e ɓeynguure ma, hay si mo wondi e ɓeynguure ma, so wondaa e ɓeynguure, kono hara ka woni gollude ɗon, hiɓe yoɓude mo, hiɓe ƴettude taxe moƴƴa, ɓe ƴetta e taxe moƴƴa, ɓe inna mo kadi haray, parce que ɓay mo mari ɗe golle ɗo, haray o wonaa entitled heɓugol balle e juuɗe gouvernement on hay huunde, hara ko wondude e ɓeynguure. Donc, est-ce que noon si tawii hawri on ɗon o ɗaɓɓii golle goo, goɗɗe goo ka tawata o waaway heɓirde nokku goo e mbuuɗi, c'est-à-dire haray ɓe inne noon ko ya woolan ɓe, c'est-à-dire ko wonɗaa heɓude kon fof, c'est-à-dire fii yo ɓe waawe supportude, hara ɓe waltoto ma seeɗa. Tawa noon so a woolanii ɓe fof, hannde kadi a woolanii ɓe fof ko wonɗaa heɓude kon fof, ɓe wallataa ma hay huunde, toujours, hay toujours ɗa an hiɗa ɓittii tun, hiɗa ɓittii tun, si a woolanii ɓe fof. Tawa noon jooni si tawii hiɗa waawi gollude gollal goo, ngal gollal ɗon, hara ngal ɗon ko secours ngal tawata ngal ɗon, so a déclare toujours ɓe wattete ka wonoɗaa ɗa. So a déclaraali hay noon no waawaande ɗon secours, hatta hay hiɗa heɓude ɗum ɗon feere, hara ɓe supportude ma kadi e hoore ko ɓe wowno ma supportude kon. Donc, est-ce que haray ɗum ɗon hino dagani on wonɗo warude ngal gollal ɗon non? Ka haray ɗum ɗon ko il faut kadi toujours haray si mo heɓide gokkun secours nokku goo, haray fof o yaha o yeetoo ɓe fof. Ɗum ɗon, haray ko ngal lanndal ɗo woni ko mi faala lanndaare kon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa barakatuh. Jooni min tigi no woodi ko mi lannditotoo kon. Jooni on tigi no heɓude golle no gollande hoore muuɗum. Kono taxeji ɗin no ɗuuɗi. Jooni noon himo faalaa ɗaɓɓude golle goo, hara o déclaraali ka laamu wonde himo gollude ɗen ɗon golle. Fii ɗum ɗon ko heɓotoo ɗon kon, hara yo wonu fii makko on, hara taxe ƴawaali ɗum ɗon. Kaa ko laamu ngun fawtii mo, ɓay o alaa e gollude, jooni noon ɓe yoɓude mo, o moltoyo noon o ɗaɓɓa golle goɗɗe goo, hara o anndinaali laamu ngun. Ko honno e mum ɗon? Ɓay ɗum ɗon ɗiɗi no waɗeede ton. Naam. Ok, ɗo ko haray himo gollude, himo yoɓude taxe. Himo gollude, himo yoɓude taxe. No yaani ko woni gollude kon o yoɓa taxe ɗon, haray ɗum ɗon yonataa mo, c'est-à-dire saba ɗon yonantaa mo. Surtout ɓay haray ko e menen wonɓe gaa ɓe, meɗen mari kadi haray woɓɓe goo kadi walliteteeɓe wano Afrique heewɓe wano yumma on tigi maa ɗum e mawɓe on tigi ɓe no ton. Tawata so a yaari programme maɓɓe on ɗo tun ko wonɗaa golle ɗon kon, ɓe ndaayi ko wonɗaa gollude kon, c'est-à-dire a yoɓude taxe on, ɓe inna, ok, ɓayɗa gollude ɗum ɗo, haray a waawataa, men waataama supportude e sabandema huunde kaari. Maa ɗum men supportete jooni, ɓay haray ko ɗaɓɓe ɗo kon ɗuuɗa yona, men supportete. Jooni ɓe ɓeydana ma ɗon seeɗa fii ko waawataa jooni, kamɓe ko ɓe calcule ma ɗon ko tawata ɗum ɗon a waawi wuuridude e ɗum ɗon. Tawa noon an ɗum ɗon personnellement ɗum ɗon yonataa ma, an on waataama arrange few, sabandema kon sengo ɗon waataama arrange ɗon, parce que an hiɗa anndi ko ɓe anndaa, parce que hiɗa mari woɓɓe goo mawɓe fawtaaɓe ɓe, kamɓe ɓe anndaa ɗum ɗon. Est-ce que ɗaɓɓugol ma noon golle jooni feere, golle hun secours feere kun tawata hara ɗa yoɓeede kun ɗon feere, hara a déclara naal kun ɗon ɓeeɗa noon jooni, parce que so a déclari ɓe kun ɗon support ji ko ɓe wonno wa annde kon ɓe accitay ɗi sabande ɓen a heɓi goɗɗum gol nokku goo. So ɓe accitay ɗum ɗon, haray warrugol ɗum ɗon ngol noon, hara ronkugol déclarugol ɗum ɗon ngol, hara ɓe toujours ɓe jonnama ko, c'est-à-dire ɓe gollude, ɗa heɓude seeɗa, kadi ɓe ɓeytande ma ɗon jooni kamɓe konti ko ɓenta kun ɗo jooni yonaniima. So a wonanii ɓe, ɓe kupay ɗum ɗon. Hannde kadi, so a wonii ɓe ɗum ɗa, ɓe kupay ɓen, hannde kadi a needinaaki hay huunde. E hoore kadi, hinaa kadi ko ɓe kupata kun tun kadi, ko woni ko ndaa golle ɗon kadi ɗon ɓe ƴette kadi taxe goo kadi e hoore on ɗon. Donc, haray ko honno ɗum ɗo noon ko programme wonɗo, c'est-à-dire no gasara e nder 80% wonɓe ɗo, ɓe wonɓe Europe, ɓe fof ɗo fayda ko ko nanngi ɓe ɗo. Kono haray on tigi no faala anndude Allah ngal ɗon, ko honɗum on tigi waata wuurde e hoore ɗum ɗon hara e yawtaare keerol Allah ngol. Eyi, mi faamii ɗon. Masala on no jilɓondiri moƴƴi, mi lanndaama nokkeeli buy, mi hiɓɓitike, mi yurnike, kono fayda ronku yiide ko ƴiyal sariya on tigi, tigi, tigi ɗi e muɗum. Fayda ɗo, munne waɗon, torɗen Allah yo Allah yaafo. Si tawii woni on tigi no gollude golle ɗe o déclari ɗen, woni golle officiel ɗen, tawi si o heɓoyi golle goɗɗe goo ɗa, o bakki ɗon, o suuɗi ɗen ɗon, ɗum ɗon bonnantaa ɓee ɗa, ka anndaɗa officiel ka woni gollude ɗon, no jorta wonde haray ella alaa. Tawi haray ko laccere makko woni e ñaamude. Jooni subvention ko ɓe woni e waɗande mo ɗon kon, e wallitaade mo heere ɓe ƴetti taxeeji buy e hoore makko. No jorta wonde haray, si o heɓinoyi ɗaa seeɗa, haray ɗum ɗo naa ko harmi. Ko waɗi ɗi taxeeji ɗuuɗɗi ɗi woni e waɗde hoore yimɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe alaa dalil e hay nokku, ko ñaamugo jawle yimɓe ɓen tun, ko ɗum ɓe woni. Ko noon tawi goɗɗo ñaamde jawdi ma e hoore feeñe, so a heɓii feere no danndira jawdi ma ndin, ella alaa haray wiya danndu jawdi ma ndin. Amma jooni si tawi hara ko kamɓe fawti man, a déclaré on nde alaa gollude hay nokku. Hay so a déclaré on nde alaa gollude hay nokku, e laamuuji maɓɓe ɗi nokkeeli buy, ɓe fawta, ƴettante suudu, ɓe fawtana ma dépense seeɗa beru ko waawata wuurude kon. Wonaa ko mara dey fayda, maa ko nelda, kono beru ko wuura, ɗum ɗon ɓe fawto ma. Si tawii noon ko noon woniri, sa ko ɓe fawto ma ɗum ko haa heɓoya golle nokku goo. Sa heɓoy golle nokku goo, tawii ɗum ɗon no waawi yonande ma nguure ma o, ɓe taƴay ɗum ɗa few. Donc, si ko noon, haray dagaaki ka on tigi suuɗoyo o golla, e hoore hiɓe yoɓude mo ga, o alaa e gollude hay huunde, e mahagol wonde o heɓaali ka o golla hay nokku. Si ko ɗum ɗon, ɗon on haray ko ɓuri feeñude kon, hara on tigi janfike ɓe, haray o fenii kadi, ko waɗi o wii o alaa e gollude, o déclari ɗum, o wallitaade mo ɓay o alaa e gollude, jakale mo gollude. Ɗum haray woni janfagol, janfagol hay si ko keesa on tigi janfi haray moƴƴa. Kono o noon e ɗaa, miɗo jorti wonde haray bakkaatu ɗuuɗaa e muɗum. Jooni ɓay ko noon kas to wuuriraade fii on tigi heɓu gokkun seeɗa, no dankora ɓeynguure makko nden e musidal makko ngal wonngal ga, waɗee ɗum ɗon tolɗon Allah yaafuye. Hara on ko final lanndagol ɗi. Naam. Ok, o jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Allah yoɓu ɓuri moƴƴude e joddi. Amiin, amiin. Naam, docteur, ɗum en udditande gooto ɗo kadi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, en jentiɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam. Njaram de, en fait, ɗo mari ɗo question, ɗimmo jam mo gollude e nder usine, usine fii ko ñaameteeji distribué fii wona ni Deleuze, ma ɗum magasin ji njani ni, supermarché ji wonirɗi hella ko amen ga. Jooni noon, avantage on ko woni gollude ɗon, mo waaway juulude, wagutuuji ɗin si heewi to mo waaway juulude, e tawti kadi, jumaaje ɗen ɓe jonni mo congé. Mais inconvénient, problème on noon ko woni, ko golle ɗen kenen haray no beere nde haray no jilla e mum, ko emballage woni waɗde, ko préparateur de commande, ko ƴettu honno commande ji ɗin, o kadi ko nder camion ji fii no ɗi livré magasin ji ɗin. Jooni noon, so acciti ɗen golle ɗon, no riska o yawa e golle goo, o heɓata feere fii no juulira après. Hara kadi vendredi je ɗen kadi hara o waawata heɓude juma on. Mais ɗon noon ko nun waaji ɗon men ɗon. Mi faamaani moƴƴi telen ka beere ɗa, ko on ɗum beere nden ko honno o gertane toon ka nder supermarché? Mais en fait, ɗon beere nden ko haray déjà nde emballé déjà, ko ƴettu tun kanko, o ukka ko nder camion ji. Ko fii no yaara ko magasin ji ɗi livré ko. Ko charge, yani ko charge ka charge beere nden ka ittande ka magasin o waɗa ka camionnette. Na mi na beere nden tun non ngoy wono manno ñaameteeji no nder ton, beere nden ko en fait piiji buy ara no jilli e mum. Na beere nden tun spécialement ko jilli mum. Kono beere kan no nder, kono beere kan no nder ton. Ii, beere nden no ton. Min ko mi wasiyoto o ɗo ko yo accitude non golle few. Ɓay Nelaaɗo no huɗi, o huɗi ka beere, yimɓe buy, o huɗi moƴƴinɗo beere nden on. O huɗi moƴƴinanaaɗo on. O huɗi sooduɗo on. O huɗi yeeyuɗo on. O huɗi soodanaaɗo on. O huɗi ronndiiɗo on. O huɗi ronndanaaɗo on. O huɗi yarnuɗo on. O huɗi yarnaaɗo on. E ko buy no naati nder ton, si tawi on tigi o sartay beere nden e nder ton, o sartay piiji goɗɗi o, kono sartay beere nden ka nder ton. Ɗum ɗon haray daga gollugol ɗon, fii wiigol jooni ɗon o heɓay no juulira waktuuji ɗin ɗon fow, o heɓay kadi no juulira juma on. E no gasa so o acciti ɗum ɗon kadi hara ko fii Allah o acciti ɗum ɗon. O heɓay nokku goo, an a wii ɗo so yahi o heɓoy nokku goo, o heɓoyta nokku goo ka o waawata juulde waktuuji ɗin ma o juula juma on. O waawata heɓoya nokku goo ka o juula waktuuji ɗin o juula juma on. Kaa ko ɗum ɗon tun woodi, e sifa ɗen ɗon golle ɗum ka supermarché ji tun woodi ɗen golle ɗon. Mi sañinaaki haray ko non woni. En tout cas, beere nden kan, kala ka tawata on tigi gollay, o golloray kadi fii beere nden, haray ɗen golle ɗon hino harmi few. Si neɗɗo non accitiri huunde fii Allah, Allah lontinanay mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Wonde a sikkay goɗɗum, Allah e waɗoya goɗɗum goo, hara naa ko sikkuɗaa kon. Naam, haray ko mi anndi ko non, non dagaaki gollugol ka tawata on tigi sarta e beere maa o desarta e beere on maa o yeeya e beere nden maa o ambala e maa o kala no o wallirta fii beere nden, haray dagaaki few. Naam. Awa, on jaaraama, wi barakallahu fiikum. Eyi, shukran jazilan. Naam, docteur, jooni mi lanndo lanndal gootal haray hatten ɗo hannde, inchallah. Ɓee ɗo ɓe lanndii ɗo wo yon yeetiɓe wo yimɓe ɓen no innude ɓe wo filmugol ko ko ɓe filmata ka suudu Kaaba wo no harmi, wo ko, wo so tawi ɗum ɗon ko non woniri. Ko ɓe filmata ka suudu Kaaba honɗum mi faamaali hara. Wo ɓe inna ƴettagol foto no harmi hay filmoygol ngol ka suudu Kaaba ko ko ɓe filmata ɓe yaltina ni suudu Kaaba ndun ni wona Makka ni ko filmetee kon wo ɗum ɗo hay ɗum ɗon no harmi. Ko ɓe yaltita ka TV ko ma ka ɓe waɗata e cassette ji ko? Ɓen ɗon no ɓuri mi ganndal nan, min ganndal ngal weltaali ɗon, harmingol ɗum ɗum. Naam. Awa gasi jooni aray docteur men hattu ɗo hannde nani, men accita on hannde, inchallah. On jaaraama, weltanike on moƴƴi, aray miɗo jarna weltano kala gollooɓe ka radio Kisal ɓen. E heɗitiiɓe fof moodi gaɗawo gaanin wo ka musidɗo buy kadi no jooɗi ɗo no heɗi maaku mon on. Naam. Haray ɓe weltanike on foti, ɓe jarni on ɗi wakkilaareeji mooɗon, torike Allah. Yo Allah waɗu nde wakkilaare mon ɗo ka peesirɗe mon moƴƴe. O yoɓa on haa o yoɓa on aljanna ɓurɗo toowde. En fof hawten ka aljanna ɓurɗo toowde, waɗen en fof furkaaɗi ka diina makko ɗo. Mo ɓeydori ko mari feere kon, yo Allahu semmbin semmbinooɓe diina ɓen. Yo Allahu lo'in wonɓe e haɓude diina kan ɓen. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu moƴƴin alhaaliji ɗin fof, haray en laawol gongol goo, inchallah. Eɗen e sookeeje mooɗon no tawɗon no gasira o, inchallah, haray ko en gooto, ko ngesa o tawon ɗen e remude. Haray mi daro an ɗo, mi salmini yimɓe ɓen fof, sanna ustaas ɓe fof, ustaas Baylo, inna ustaas Baylo o jaɓaali. Awa, min faamontira ɗo kono. Yawno ko ka appartement makko ɗon, ko ɗon mi wonno. O inna haray ɓe o addanammi honno wiyete hamburger ji ɗe o ɗumaninoo ɗe, miɗo haaltino mo toon hamburger ji ko addude nani. Naam, ino. Ustaas Baylo ɗon nande men? Ustaas Baylo? Mi anndaa si micro on alaa problème, parce que lan udditande hiɓe ɗo, hiɓe wattude tun, ɓe wattude, kono mi sikki tun hara. O yetto mo ɗon kanko e on, e Mamadou Diallo, ko trawa on ɗon, haray miɗo salmina ɓe foti, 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 miɗo weltani ɓe nani, haray ko men gooto, inchallah. Mi ettude ɗo balɗe mi nodda ɓe ka téléphone, so Allah jaɓi. Barakallahu fiik. Salamu aleykum wa barakatuh. Awa, on jaaraama, albarka buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude o noon kadi, hara min weltike fota noon, hara min salminii ɓe nguure nden fof. Awa, awa. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi, musidɓe julɓe, min anndintina toujours programme on ka Laawol Kisal. Haray tenenje ɗen fof majji, haray ɗo min mari 19h30 l'heure français on, waɗugol rediffusion, hara ko ɗuma, rediffusion bayana ka Laawol Kisal. Haray talaataaje ɗen fof kadi haray ɗen mari darsu kadi rewɓe ɓen ka Laawol Kisal, inchallah, e Oustaz Mouhammad Sall. Haray alkamsaaje ɗen kadi fof eɗen mari ka Laawol Kisal kadi, inchallah. Ɓen ɗon kadi haray ko Oustaz Abdallah, ɓe maako no ɓe naata e ɗo, kono mi yi'aali ɓe, ɓay ɓen no kadi hari ɓe sikki ɓe marno bayana goo, no gasara ɓe safara ɓe hettaaki si ɓe ara, inchallah. Haray jumaaje ɗen en faami ɗum ɗo. Haray juma aroowo on ko leeru men woowuɗo on, haray e 21h30 leeru pare on, inchallah. Haray toujours ɗo men yaafino, men weltanike kadi kala sarsanɓe ustaasi ɓen. Haray men weltanike ɓe fof maɓɓe, hina o ma yo Allah lanɗo yoɓu ɓe njoddi aljanna. Haray en hatti ɗo hannde, haray men wii on assalamu.